أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. جيت على نفيك قادي فوف ان calmini rendogo fof arɓe tawtorede kirlol dakama en calmini kadi gardiɗo oɗo chaîne woni Fitrel TV ko yettude Allah tan ceerno Babou jawonɗo ko nema mo ganduɗa ene poti yettirdemo Allah no fewi. Allah noon wi e Qur'an makko amma bi ni'mati rabbika fa haddith. So tawi o rokkima nema tan moƴƴi ko aɗa yewtide ɗum ko nema, saabu gallirta ko nema yimɓe no mbayi hewde ɗo ni ala ko addiɓe ɗo so wona waktuji mabɓe joyɗi, ala ko addiɓe ɗo so wona taw ko wasifaji mabɓe, ala ko addiɓe ɗo so wona taw ko Qur'an, ala ko addiɓe ɗo so wona dartuɗen weluye Allah e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. ɗum so tawi en jetterani ɗum Allah wiyani ko yimɓe jettirta Allah. Ayo eɗen ñaago Allah noon yo Allah jutnan en gurdam ceerno wadde hen cellal e sembe saabu ko nafoore mere saabu ni weeɓani ceerno mawɗo radiallahu taala anhu golli kono o men ceerno kadi golli en jii en pawi hen guite meɗen yimɓe gaari e keewal e peewal eɗen keeɗi ceerno waɗir ni barkinuɗen no wowi wonirde ni eɗen ñaagui kadi Allah yo Allah rokku en baraji goɗɗi